minen pewnanama ɗo banda sabu ɓagata ina moƴƴina sina joomum o faɗɗo o waɗɗo ɓaaro e calɗi jalambane o tuggo e guri ɓe yo ɓanno o feyatinirɗen ɗo noon ɓe mbiya ɗum dikel sakal le baydallahi alhuseyni e alhasan pullo o ko moƴƴo e guiɗo mum de kono ko o bonɗo e gañi makko wallahi Abdoulaye Sambel ena haani wonde jikkuma ni sabu pullo yiɗani yawde ko kañum noon he ɓeygu mum min mbaɗanta ɗo oɗo banda he ñalade welde hande biyetede alarbande he oɗo waktu mo gonɗen ɗo 8 heures manque ɗo minute aji sappo e nder oɗo kikiɗe somi hoyi ɓoggol ñonko mari ciwtoranmi ɗo ko ɓeygu ma Salimatu Kande wela ko tawete e saare yoɓa jeega on ko ɓeygu Abdoulaye Sambel somi hoɗi ɓoggol ñonko mari one ciwtoranmi ɗo ko kadi jettu jamanka onne ko miiraɗo ma Abdoulaye Sambel min garti joni e ɓiɓɓe makko he on woni Sadio Diamanka innira Papis e Mariama Diamanka e Dieynaba Kande on ko miñiraɗo Salimatu e Hammel Balde ɓe mbiyata ɗum Ahmed Balde on ko ɓiɗɗo Salimatu Gouram on ko ɓiɗɗo Kadijatu ko moƴƴi ko Abdoulaye Sambel sina ɗum ñonkumaɗo o doggiɗo guiɗo makko immode e jooɗode jaatigui makko joguiɗo fayida ganduɗo ko yahata ko on wiyeteno Alhaji Saydou Kase gorko daɓɓo juuta pehe nangowo kammuji mbo wala nandore wela ko tawete e Ziguinchor omo jooɗiɗo ñalawma ñalluɗo hande o he oɗo kikiɗe joni ko kañum en min jooɗodiɗo minen jawtida Abdoulaye Sambel ko moƴƴi e banda so a haali gulle jeegom haala ƴefta katumɓe hoddu mbaɗna dimo ma o tawa hoddu ndu yawani jiiɓaki so jiiɓima tan dimo o famata jamanka mari sabu ñonkumare o wuuri ha maayi goram o heɓani bawɗo kañum mbiyatnomi jaɓɓi musidede sali wawede ɗo waali kala kañum wawi ɗo ñalli kala kañum wawi so ɓoggol ngol hoɗannoma ko ɗo bamanan koɓɓe gaskinannomo mari kemi mbise ko salli jimina ko salli mari ni to ko duma mari ni silameya wula jemin kasuru masiti sega doloki kannamina oye ñonko mariye alhamdulillah rabbil alamina o ceesatuma mena de aldale mine lakara aya to ko duman toyi silame bolo
wona ka tiiɗani de so a woni dokko a wujjani so a woni jamarra wujjani sabu kala ko jiiɗa he aduna no ara no woppa neɗɗo ko wona barke barke woppata neɗɗo barke ɓurani gandal soko gandal ko ataw ɓagat hayna moƴƴina sina jomum mi waɗi ɓoggol ñonko mari siwtoranmi ɗo ko Samba Dakaru kañum mbiyami mo duŋa duŋa kikirawal kakarawal kakoɗo jamɗe janande ko jamɗe mun ɗe kakitaki Samba moyle decce ko weli e wurde he ko fo aɗa wondi hen Abdoulaye Sambel so dimo ɓuri hono muɗum ko ƴewrete ko huɓata to galle ma ɗum wiyete jawɗi min jengi bambaro miɗo andi kala nde mbimami hande mi hooti wa'atano kaɓɗo e esiraɗo mum taɗo wiya hakkude mo Allah bo toñom ɗi kawaɗi karlaɗi kaƴaɗi kadi kam ɗanade hombo kanmi ɗanade ko gaari ciɓeli wulli waƴangol to jamanka ɓe mbi jarde jikke e jooro wulude tugge datto gila wecce hawa mbaggu jamde fiiretake e junngo farima fari suudu jinne wona tete sukaɓe de ko ɗo nagge nge miijoto nde wima ɗuna hewɓe mbiyake hunitake hunani bacci dino e sehla e makko ɓen dawɗo fof dawangol ɗi moƴƴi kirdiɗo fof kirɗongol ɗi moƴƴi ene jogii galle mum oɓe jogii rewɓe maɓɓe ñonko mari so hirdima moƴƴani somo dawi moƴƴani yo Abdoulaye Sambel kanko ñonko wari waɗay hen ñalawma goto o noddi nende makko o wimo mi faala kalna ko wonno métier baba ene makko laarima ha juuti jali o yimo a lamdima ko poɗɗa lamdade ko wonno métier baba ma ko duuɓi ma no manque ɗum seeɗa kala nde yonimi haalante non ko mari looɓe o nde welle tan o immi o yehi e ceernajo goto babaranke o wi on mi ari mbaɗna kam listikar miɗo faala ƴeppude métier ko ma gandinaka fof ko wawta wonde métier am mi komi tampuɗo ñamni mi ñaami fof ko nenam ñeli coñcol mi ɓornima fof ko nenam ñeli ala ko parno rammi e nder ñalowma ñalluɗo hande o ko wona ko yela
min de komi tambuɗo ceerno makko o wimo mi nani ko kalɗa ko hono woni inde ma o wi ko ñonko o lamdimo inde ndene makko o wi ko on wiyete mari o rokkiri ɗe inde ɗiɗi ceerno o wimo jaaha subaka so weeti ngara hunde fof ko Allah hokki kam mi wawa e suuɗade ma feyi waɗi hoti to galle mon nde wonno kanko ñonko mari o hooti nde wiite gertogal ngal lamɗima joom haaju o wingal ko an tan pannomi ñonko mari ari o tawi ceernajo o ni gaynani julde on juuli ha gayni oymo ñonko wimo naamo oymo mi ƴeewi haaju ma de mi yiyani toon tana tampere ko jiimi ari e maako ene jogii ko heddi suwa gasde e hoore ma kono mi soynima ngalu mo mbuurta e nder muɗum faamayde ara ngalu ngu ɓiɓɓe ma nguurata e mun haa mayde ara mi annda taaniraaɓe noon so wonama seeɗa de ko tampuɗa ko ɗum jogii ko heddi hen o yimo a ƴewtat he nder ladde mon he kala ɗo fittanduma weloya jaha mbaɗa ɗon dali a waɗoyi ɗon dali barke ko mbiyatmi ko ɗon tawatama si Allah jaɓi noon ɗum kay fitotako kanko ñonko waɗi o yiiloyi toon ha o hoccoye weendu woturu mbiyetendu timbo kono ɗum koye nder ñooro sahil woni toon to maali o waɗoy ɗon dalil
ƴefti jalaaji o humay ɗon o dooki weedu ndu ceernajo o on saatu mbo arti mbo wi mi heɓi ɗo fittaɗo a wela weedu wotum mbiyeten ɗo timmo ɗum ko toon mbaɗoymi dali on ɗi wi mo awa ko fetel woni mecce ma fetel o noon ɓe sikani a wonat mbaɗoyo kulle ladde kono ko on tampere ma nde ko on cakkitortaɗe daɗɗere nde jiimi nde ara e ma hay sonde ko a mannat pour fetel ɗo rokkima ndin aadi mannu on nde ɗi sawtano e ma ko moƴƴi ko nden yonde noon kanko ñonko mari o tawnoyi fetel ha mo heɓi o yahi o jooɗoy e ndu weenu ko ɗon ɗo woni o heɓi ɗon duuɓi tati e feccere kala ko miijiɗa so danna heɓi ene moƴƴi e mum ala ko manque e weenu ndu kono ko hay ñande wotere ñonko mari meeɗa ɗon warde foondu subaka Allah noon beeɗɗo fof o ɓuri fellidde ko ɓenni hanki ko kanko ñonko mari ndeke on ñan ndu weendu ko jinne woodi ɗum jinne o calculi o tagaɗo no foti ɗo ɓoyde no foti muñal jinne o waynanimo puccu ɓuli wota no wano jinne wahitani yalta e dow makko tagaɗo o hangue ta o perdi perdere jiganke babba maayi sakuji majji jiganke o hangama jinne o wayli puccu ari ha yalti e ley kosɗe ñonko mari o selbinimo ndiyam o ɓuuɓimo ñonko mari dogani hulani jalani ɗen ƴaaki haalani puccu o lamdimo tagaɗo an hono mbiyeteɗa wimo mino wiyete ñonko o lamdimo homo woni nene ma o wi mari puccu ngu idimo wiide mari malama kanko ñonko mari puccu o wimo jehen hollam galle ma ko nden yolle kanko ñonko mari o heedi yeeso puccu o regginimo ɓe peewi banta maɓɓe o tat fulɓe fof jelimo ɓe mbi ñonko mari mayitaɗo ha ngaka babarankoɓe kadi kaala ɓe mbi ñonko mari ko kangaɗo ni ye fato ɗo mañumante o tati omo wonde puccu o nder galle makko ñande mun ngu wimo ala ko jinmi hande sina ƴefta koɗel ko famɗi fof duttoɗen to wendu naɓora mi hokkete ko gore ma jabtatama e nder gurnam ma woto naɓor fetel ma de ñon ko mari ƴefti korel ngel e
e cewel pondigel o yaadi e puccu o haatu weendu rokkunomo dele ko heede medi o ɗo yonta ɗo tan on saatu o fuɗɗi yiide ndiyam ɗam no wudda o honki korel ngel tan o rondi puccu ngu rokkinomo aadi kala ko nani to dilla to ɓaawa makko wata mo yeccito haa mo yetto galle makko haa mo naata to nder suudu makko ɗam fuɗɗi wuddir tan on saatu o honki korel ngel tan o rondi omo doga to ɓaawa piiɗi dilla illeeɗo Allah ƴiiwetende mollade waɗɗi heen henndu no yiɗi tobde o naatti bambeji maɓɓe ɗi tan no yecciri o tawi alaa ko mo yecciri e dow sina alaadu nagge tawi no mbayi e leydi no jokki ñonko mari saar nde waɗi pecce tati woɓɓe mbi ñonko mari addi kulle nguuroje e yimɓe woɓɓe mbi ñonko mari addi jinneji woɓɓe mbi ñonko mari barkini o titi saar nde nde wiyetende soyetake bambaɗo memat hoddu tan ɗemgal mum ngal joofo e mbigol sonta soya ɗum ko konngol ñonko mari ɓooyi ko haalnongol de o mbiyatmi ko min jengi bambaɗo Abdoulaye Sambel bawɗo fo ɗi foti liggorde par ñallal sabu ñallowma gooto moƴƴuɗo no matta duuɓi ujunere e duuɓi nogas ayi e o pullo gorko maayi e jooni ala mo yimo e men de kono ayi en jejjitanimo ena heddi joni min kirto gore hirande dewtama de sabu galle ko weli fof ko ñamde idi kaari ko jambar ko ñamde ala ko woni dimo he aduna ko ɓuri ñamde wala hen min jangi bambaɗo ko ɗum kalami ɓuri wonde dimo he aduna ko ñammi sabu ko so neɗɗo ñaami hemɗo gandal mum ƴefta laabi heɓa no heɓiri haalisaji jogo fayida so neɗɗo woni balɗe jeegom ñamani guite ɗe luggiɗa hakkille o manka gandal ngal majja joni en poti hirtade hakkide ba ka salli ala mahamadou jaam ala tabarikallah joni neɗɗo wonɗo men kirtima min jangi bambaɗo kala mo yaɓɓi he reedu amme oɗo waktu a haynoto kuɓeje sikan sorɗe wallahi aduna weli ko wawde kanko ñonko ma ɗon e on waktu tan jamanu ñalloma ñalluɗo kala fulɓe fof garata ko e galle makko o barkinide sabu ko duuɓi tati o foddi e nayyi ɗi tawi joni koɗi jajanni tan aroy ha taw o ɓaga nayyi ɗo o halfinira sombo halfinima jeegom a heeɓi toon sappo artirta ko jeegom ɗi wiyama ɗiɗa ko an jeeyi so awdi awa ka fuɗata ko noon tan o waɗiɗi ha nayyi ɗi jaaji waɗoy noon joni bambaɗo goto arowo hoɗade mo biyeteɗo sew bambaɗo so on ƴefti hoddu ndu hoɗa jeeru walla hoɗa seglare tawi ɗum wona boggol ñonko mari wonoy noon on ñan goto aɗa wimo lamɗo goto enen to segu ko bamaranke ene wiye sa ha on de lamɗo ko ƴagguɗo kono ko dokkani omo laami fulɓe mo laami sarankulleɓe bamarankoɓe hono makko e safatoɓe ko nden noon kanko ñonko mari o immi ɓe mbimo kono noon no jogani fulɓe ɓe ni wona ko weeli sabu omo liggoɓe liggeyaji bonɗi ko ni ñonko mari immi o wi omo faala yaade toon
mawɓe woɓɓe mbimo ko ma mbaɗa tourné e leydi ndi hay soko ñalawma goto o yahoye tourné o nanayi puldebbo goto ɗo yima nde tuggere ene wiye Penda Dante jeeya ko margala on suman noon o wi on ko mami ƴefta Bamba Diommo o wara ɗekkintinamo jimrimadi min dun mi dañi ɓoggol tawi o hoɗante ko ɓoggi janandi ko ni o arti o halani bambaɗo makko fulɓe kabirnanno bambaɗo ñonko mari o janggoyi ɓoggol ñonko mari ngol goto fo wi artugol bambaɗo o watta he ɓawa mum o ni sew bambaɗo immon yahi to markala janggi toon ɓoggol ngol ha wawi ñalawma ñalluɗo kala fulɓe ɓe ko kewa to nder galle ñonko mari ha a heɓata ɗo jooɗoɗa ɓe fof ko bambaɗo o patti oɓe gandi ñande kala bambaɗo o arti ko ñonko mari gollata ko welata haalde de bambaɗo o artoye on ñan tubaka o janggi ɓoggol ngol ha o faami o ari ha mo yettani ñonko mari o jippi e ndimagu makko tan o askini mo o jooɗi e nder hoddu makko faamu o nangi ɓoggi nayyi ɗi o jiiɓidiri fa wayno ƴeftuɗa sukara e kosam battiɗɗa hay so kagaɗo memi ɗum wallay andan memi ko weeli nde wonno o hoɗi nde tugiri ha juuti kanko ñonko mari o wi Bambayjo o mi hokkima 15 nagge 5 o fo yo gorko 10 o fo yo debbo non ɗum yo dokkal baba ma an do a heɓay taf sa naɓi ɗum gana garta mi hokkama ko adunaru Allah ndu ko haala ɗin cogga naɓa to galle bammun sew ɓe parani yagol segu kanko ñonko mari o tappi tamulde makko ha fulɓe fof kawriti o yiɓe ala ko heddi sina yagol segu sabu mi nani fulɓe no goniri to ni wona ko moƴƴi o wi kono ono fokkit ɓen pokkiti ha nden ñonko mari immi o moomi o humi o ɓorni o immi noon on saatu o yaɓɓi e bahillo o jooɗi e mama labbo o muɓɓi garanke o taƴi leɓol tetagol karba juuluji ɗi juuli ndimagu ɗum fokkiti ɗe ɓaawo gimmi ɓaawo tawti ɗe yeeso ɓenni yeeso mo nangi e waali jaw mo nangi e sakket gorko on suman Bambajo o mo wi ɗum so kolci am pucci ɗe mboofi eyi ko hodduma no fiyata ko tan mi seerete janngo mi ɗaɓɓa goɗɗo sabu Bambajo yo debbo noon o yimbo kala ko kolce maɗe memi e leydi ndi ɗum ko ɗanmi e hoddu am ko mari fokkiti segu ko ɗum mbiyatmi min jengi Bambaɗo wallay Abdoullahi Sambel gueɗel gotel ena kam weeli so yahi ha ɓiliɓilama judde ɓolama cewɗi kamama calli mbalama joguede pucci ɗi donima to hirnage ɗi payi funnague ɗi kelli jongal ɗi pusi keccal ɗi jawti daɓɓal ɗi cori e tewgal ɗi ceeki leydi Allah ñotti natti e tandamare karbutaji maydi ɗe dilla ɗo kene saare ɗo tila o muti nangue naggama saaga de tettekire ɗu gonti garaji keeƴe ɗe mbaɗama makatuji guuroɓe cuñima mayɓe ɓarmuɗo daasi mayɗo wallay so ɗi taƴi ko on jaɓɓe haɓɓede pullo gorko o yeehi ha yettiɗo marti ɗo o tawi ko wiyano koko gonga o wi Bambaɗo makko o jaaha to lamɗo biyeteɗo sa o to nder galle makko mbiyanɗa kam bo ara sina noon wayi kala komin baddoy to galle makko to min tawoymo toon wiyete komin tooñi hare marte noon ala adresse yimɓe tawi ko gonga de